ni ɗuman ɗo kam. Yeno to neeɓi, dala waali. Ay. Ni ko paykun mi ɗi ko kamɓe. Ɓe ara ɓe tullana lan ɗo na paykun won ɗo hannde. Na paykun won ɗo. Nen addi. So immaaki ɗon, on fankaali ɗon, on feƴƴe jooni. Silve, Silve. Mi addino no waali ko salon nda ko. Kono. An, ɗe balɗe fof mina yiide ma ɗa miijo. Depuis waddunoɗen kaya haala ɗo. Hiɗa miijo tun, hiɗa pansa. Kam taw ma wo hiɗa jooɗi, hiɗa jooɗi e miijooji. Haala on ka. Haala ko mi haalan ma ko. Ko haala on wonde mi yewtude ɗe balɗe. Ah, ɗe yewde de. E haalaaji boy ɓay ñande ñande hiɗen findude. Ɓe findude de, bien sûr, mais haala. Anndi yan, ɓe yiɗi kol piiji ɗi moƴƴani. Ko goonga le mi haalan ma. Fii ni ya kaya haala, ñande ñande hiɗen haaldude. Awa, abbo jooni mi haala. Ɓaa ko ɗum faalɗa. Haalu, nan. Fii mi mo min non no faalaa lan jooni. Hombo e maɓɓe? Ah, ko ɓe jelo min ni ɗo no faalaa lan jooni. Mi annditi de, ko mort vivant. Mort honɗum? Ah, vivant. Ah, e wala mort vivant. An mini ma selu kan haala ka. Ɗum on ɗa anndi. Ñande jombeteɗa. Squelette ji yimɓe ɓe yiyatanoya. Squelette taw te wala gite ɗen. Faamu tun. Yi an alaa mo faalaa sina. Kadi. Billahi mi cippinima boy. Billahi, sabu ɗum noon. Awa ɓurtu lan cippi. Ɓa on ɗon on mo wonɗa wiide mort vivant ɗo. On ɗon on jombayla. Si mi maayaali, si Allah jaɓi. Min ɗum tawaka ɗo. A taway le. A taway, a tawtete. A tawtete. Ɗum ɗon on waɗe few. Sina Allah saɗi. Haali ko haalta ko. Eyo, fankitode mi haala. Je, tawno wona fii mort vivant ndi haalta ko. A ko fii on le mo mi haala. On, na o mort vivant hannde. Na o mort vivant janngo. No. O saataaki wonde mort vivant. Anda wonde pagaaji. Ay, pagaay on no. Ay, ɗo tigi. Ban sikki ko pagaay. Awa on, innu hin. Jentona moƴƴa mi haala mi daarana ko gila. La jenti ma koy ɓay lan anndi on non ko maayɗo non. La jenti ma. Awa ko ɗum non mi wonma haalande. Ɓaaɗa jokki tun ka haala mort vivant, mort vivant. Mi anndina ma. Ko ɗum mi faala ma haala. On o maaya hannde, o maaya janngo. Ana sikiri min kon feetuɗo. Mi haalnima ɗum. Min wonaa mi feetuɗo. Min lan anndi ni ko jokka. An mi buya annda, min lan anndi. Wota watta ko mi woni annda ko jokka haala lan kan haala. Awa on no wuuri selli ken. Acci pagaygo fi Allah. Min moto jorgo mi am acca ma ɗo. Fuɗɗe tun haalde fiyo nanga waɗugo piijo. Inna ay moto ya. Ya mort vivant, ko mort vivant. A mi inni, mi innuma on o maaya, on no wuuri selli ken. Wona on. Wani on. Landima. On. E yewta e woni. E yewta e woni. Awa, on woni haɓa. Faami. On kana mi fitaynaɗo. Lan jenti ma koy. On no wuuri selli ken, o maayaani hannde, o maayaani janngo. Kon ko yimɓe woni no o maayi, o wattinaama ɗum e ɗum. Ma o nawni, o paralyse, o waɗi ɗum e ɗum, ko fenaande. Si honto fotto ɗon ko gaburu makko? Min ta feetinande, a faami ka Yunusa. Min ta feetinande. Yes, ko ɗon fottu ɗon, yiɗu ɗon. Ah, min ga ɗo anndina lan ko ley ton kon. Yes, no wuli, esi wula. Mi lande ma o maayaani ɗa wiide siko ko gaburu min fotti. Min fottana e gaburu fiyo. O, min an anndi ɗo ko maayiɗo. Hin? On o maayaani. Faami ka. Imo wuuri selli ken. Kon koy ni o maayi ma o boofiɗi. O ɗumannike ko fenaande. O maaya ñande non o ari wo. Ɓe ari wo. Kanko e fayi makko. A yiye mo annda na maayi. Min? Ɓa an haa jooni ɗum no waɗan ma ɗi. Gasa! Fi Allah gasa! Fi Allah gasa! Kela cuuɗinga! E gasa! Kela fi Allah! Nami warma billahi! Ko ɗum waɗi? Bonsoir, madame. Ça va? Oui, ça va. Est-ce que le roi on a fait la va, ça va? Oh, c'est bon. Oui, ça va. Ko ɗum ka? Sella woni na wonde ginna, ok. Ça va? Ça va. No wonde e Guinée watte mi sella. Parce que là, depuis tôt, tu parlais, tu combat ko hombo, tu comprends pas quoi. Non, ko jinnaaji an ɗin arta des fois, dérangegol lan ni. Ɗi haala ko ɗi haali o. Non, non, mais écoute, écoute, ce que je comprends pas, depuis que mi rentre chez toi, parce que ɓay na an e goɗɗo mi ndaari télé ga fo an. Mais la personne ici, et tu es trop fort, ya. Non, ko jinnaaji ɗin arta e men wowli min seeɗa, min mafarta. Mais j'aime. Là, de ça, là, mais quoi. Ok, d'accord. Vraiment, o wayta on ko tawma ɗo. Non, mi sella. Pali on, pali on, wadde nan ɗo. Pali on, fiyetene ko pali on. Bah, merci. Ko aduna lan ɗo. Eyi, ko, mais je vois que je peux pas mi tawna mi déplacer ko. En plus, ko kotani jandi majjiri la mi ɗaɓɓiteni. Ok, écoute. Min hay ko aduna lan ɗo ko andi pinɗo, andi ko gano ko goɗɗo fala. Oui. Woni ko affaire de ni ma. Oui, mi andi si, ko si. Ɓay ɗum jewtu wondema ko, je sais pas, il y a un an de 2 semaines, quoi. Oui, mi andi si 2 semaines. Sa laari depuis on commence, oui, ça reste, bon, 2 jours, quoi. Mi andi. Ay. Ko yaara anndugol, ça reste 2 jours, parce que dans le ɗo, mbiyata, je viens avec Ok. Oui, quoi, parce que après, ɗo fof min mi change e fala wadde décoration ɗo, depuis quoi. Ɓay ɗon Allah waɗi on hari o tawi hannde mi sella. Ɗon e takko ko suudu. Eh, mais attends, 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 attends. On dirait que an hiɗa bari ɗo ngaare de. Non, écoute, écoute, écoute. Non, 30 minutes. Non, mi faami au jeu monde actuel, parce que depuis là-bas, mi anndi, hiɗa anndi mi arayno hannde ka. Non, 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 là, je suis pas du non, ah, non. Ɓay ko na mari cadeau mi am jonna on cadeau ɗon si jonna debbo fof mi wata on. Est-ce que ça va? Oui, ça va, je suis normal, s'il vous plaît. 2 jours. Miɗo arti, yaltina cliquet, sa yaltinani ko fof mi bugodoto ma ko yaasi. Mais écoute-moi, je demande rien, mi landa ɗum, lanti miɗo mari nande makko ɗum ɗo. Mais y a pas de problème. Awa, e si de, est-ce que ɗo eɗen waawi wadde? Madame, allez, vous pouvez vous asseoir. Non, non, mi anno ɗum. Non, ya. Non, mi perdino. Gasa fi Allah, kanan gasa. Gasa, hannde kadi mi wasita. Hannde mi korko to ren mosude. Ko noon, ko noon, wallahi. E o yaasi no wuli. E ɗo. Ah, Mohamed. Ala kono mi yewtiri on noon. Ko fii Jalika. Naam. E mun en nante la. Onon maako ɗon ko on bappa makko, ka walla ka ko baabe mawɗo? Ko mi woni bappa makko ɗo jooni. E ko neeɓi noon. Mi woni bappa makko. Hari anndaa mi Hamza. Mi anndaa, mi anndaa. E woyo lollo. Mi woni bappa makko nani. Ah, ok. Hara ella alaa ɗo fii ɗum ɗon. Ah, ɓay makko e nde maako ɗum fecciniino. Neeɓi. Yurmi haa ko tan fecciniino. Kono acci ɓe fof ko fayɓe. Onon noon, onon ko e Sanakude, onon ko Jallo. Yo Sana Jallo. Ah, ko Jallo. Eh, wallahi. Ah, anndaa ko honno noon Jalika en kamɓe? E ko Bari. Mi anndaa. E kamɓe? Ko Bari. Mi anndaa ɗon ko honno woniri. Ah, o maaki onon ko bappa. Ɗum ɗo anndi onon fayda hiɗen anndindirno seeɗa. Donc, hiɗa anndi nde suudu moƴƴa noon? So anndi seeɗa, seeɗa. Seeɗa. Ah, anndi ɓay wonaa mo kala haalata yettoore mum nden tigi tigi. Haray ko ɗum anndiɗaa tun Bari. Kono ko Jiw Jallo. Jallo nani? Jallo. Accon hakke de, on anndi. Na wasi mi huti on. Naam, naam. Kono ɗon geli goɗɗo si ƴamay, ko ma on tigi tefa. Ɗa mari goonga. Annda ko honno woniri tigi tigi. Ɗo, onon de ko ɗo woni kam on honno? Onon ko Daabolade ka? Jalika non. Na Dalaba woni ko maɓɓe? Hamza. Ko yumma makko woni ɓe Dalaba. Ah, yumma makko. A humpitaaki ko toon woni o ne'a. Fof sikka ko mo Dalaba. Kono ko menen Daabola, o nani? Yo, ɗum noon ta aanine fuy. Na. Hamza. Na, na. Na. Ɗum o ella alaa e ɗo. Hara ko joom faala min, moni yiya bappa makko ɗo. Ah, ko min faala mo jombude. Jooni noon, ɓaalo waɗi an kadi laandu ma ka quartier ɗo alaa problème. Donc kisan kisan wonde waɗde, waɗen du'a, du'a o men ka jaami humen lanni. Nani? Tawul huunde. Naam. Ko tan naatu Daabola, Dalaba kam saare. Selu ɗum, ko ɓiɗɗo ko to an non. Naam, naam, naam. A geli? Ko non, ko non, ko non. Eyo, kaawe fu yalaa ɗo. Awa, awa. Nani? Yaayiraaɓe makko ɓe ngaray ɓe ɗo? Hamza. Naam. Anndi taw mi ari ɗo min konkotura no muusude lan. Min si nano wano ma an, mi jaabotaako few. Kono ɗe lande ma no ɗuuɗi de. Ɗon gelaade, on ngacca hakke. On anndi fii o dewgal. Naam. Ko mawdi ndaara tasko moƴƴa. Ko no woniri? No mi weeri on non. O goro 10 na fii balɗe 10. Donc, on tii ko ma tefa annda iwdi jiwo on. Honto yaayiraaɓe, honto bappiraaɓe, honto kaawuraaɓe. Jooni no mi yewtiima ko enen woni ka diiwal ɗo. Ko mi woni imaamu on, hiɗa anndi. Waɗe tun doy, waɗe tun doy. Hamsa, si a ari ka an fii jiwo, mi yewtiima ko moni bappu makko alaa ko feƴƴaa ɗon. Naam. Ko ɗo wonde ɓaawo an. Ɓay hiɗa anndi wona hannde anndirne. Ko no woni. An e gole ma miɗo anndi on fof. Kono on anndi ko ngeloto imaamu, accon hakke, on anndi ko jiwo mi woni jombude mi naɓa. Jooni ko ma mi tefa fii on ɗo moƴƴa. Onon jooni si ko fii juulugol, ma mi falji ka julde, ma piiji gon ton. Naam. Mi ara mi wiya imaamu, ko honno den ɗo wattitorte, ma ka non lankoni. Kono mo mi woni naɓude on ka an, si mi tefaali ado yawde, haa haray mi anndaa si wonoyi ko honno mi gerdata. Ande. Faalanoole anndude si ɓe wowlay fii nde faatunde Alaji Juma. O feƴƴini kono tan mi nanaali ka radio, mi yahataa mi hiwrindira. Miɗo humpaa ko woni feƴƴude e ndi leydi. Kono de courant alaa. Courant alaa haray. En humpaa ko fewndi kono alaa faamde hu. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Nan e jam, nan e jam. Alhamdulillah, Ceerno. Ko Mamma Saydu ma wonɗo Nakiri o? Eey, ko kanko tigiri. Ko laaɓal. Ko min en annoono fii saaku maaro, jo waɗi lebbi, mi habbino kun. Yee, ɗum fof ko leyɗe. Ɓay tun onon ka saare ton welata on artata. Ko non woniri. Awa. Ene, ɓii non wona yimɓiraawo jaatigiijo ma ka télé o. Jaatigiijo am on. Omo wondunda mo Mama Ambiance. Ee, Mama Ambiance. Ee, ka tournal, ka tournal. Ka télé yiɗaa mo ne? Hari ɓe ɓaleeji no ɓaawo makko? Wala, ka télé mo nangiɗaa e mbuuɗi, ka mbuuɗi. Eyo, awa, woore on to fokkitunoo ka banque. Ah, ya tago noon kon ko wiyeede ko ɓe nanngini mo ko min. Awa, jooni noon ko ɗum faalɗaa min mi Mi anndi de ɓay hari on so moni ka sarti. Awa, haccu hakke nani wonaa desewugol ma. Kono sifa ɗin programme ji so noddan nani. Anndi ɗum ɓay le Min Gorée gardi on, Gorée haa ka kaso on tawaaka, ta nodda nani, on men haɓiino heɓi hitaande. Awa min kala noddowo lan Konaakiri si na neldugol lan, ɗa noddan fii programme mbuuɗi nani. Ii, haɗa ɗa waawi kuppude, ma mi kuppane ga. Ni koddi faya huɗaaɗo. Ko ɗo mi wolni mo mbuuɗi o rondi ɗi moƴƴa. O ƴetti ɗi o yenayno ɓe nangoyi mo. Min ñande hoosere an ippi to wallata mi arta. Ii? Ɗo mi wowli haa mi ronki o watti lan bulaw. A hettay. Hewti noon ka maaya, ɓaa miɗo anndi a susta anngal ñaametee on tolle. Tigi wonay ñallal ñaamaali huunde. Faami. Min noon a addi lan ɗon fa noon ka. Anndi no woodi piiji. Min sa faalama e yewtu. Noddan. Min ka dari ɗen ɗo, ɓayna mi fenano, min alaa langol. Ɓayna fii. To talle aray kam ɗo. Mi aray, mais c'est pas le moment. Si goɗɗo ari ɗo jooni tawdi, on si o existe tawɗo ga lan, o sikka piiji ɗin ko non woni. Tu vois? Donc, faamu ko min ma expliquande kon. Sa insisti kadi façon ngono toon, mi sikka ya moni. Min, awa sa jaɓi, accu min mi yaha. Ya, fiyo, mi wonta seeɗa. Mi wata daragol ɗo, faamu. Mi wata daragol ɗo. Si ɗum ɗon ɓuroyi, mi aroyay. Parce que jemma mi ara joɗɗe wiire, hara miñan ma waalike, e kadi yimɓe alaa ka ɗum wani. Miñan alaa ka. Ɗum ɗon fof mi jaɓi. Ɗum mi hulaa bone ɗum ɗo. Ko woni, mi faalaaka problème man goɗɗo yiya. Ko non on ɗon woliranta goɗɗo mo weldi. On non kadi yaa wonna goɗɗo mo weddi. On non kadi yaa wonna goɗɗo goo mo weddi. On non kadi yaa wonna goɗɗo goo mo weddi. Tu vois? Donc, jaaja. Immo ɓaawo. Immo ɓaawo ɗo. Immo ɓaawo hombo? Oɗo ko hombo ni? Mina. Accu fii poti. E Allah. E, accu tan fii Allah. Ɓaa mi anndaa ko. Min naali ma o ko ma yata ko min. Min geru mo ɓa yimɓe he. Ɗen nanndi taw. E fanki mi haala. Ta geru mo ɓa yimɓe hoore amen ɗo. A faami ka. Mi sonkay jooni sa yiwa adda kuma. Yaw, sinaa ɗum mi haala e jooni innde ma. Yaw. Min ni no ma o maayaali. O maayaali. Hombo o? Petit e abola. Mi na petit maguy. Awa grand. Aha, a maayino. Ok, abola. Aha. So maayino yewte ɗo. Non, c'est bon. Goɗɗo no yewtida e furi. Ko min tigiri ni no faala dewgal hakkunde am min e Jaaja. Ko min tigiri déplacé ari kam. Watta. Abolan. Jaaja ma ko yewtuma wo hoolo. Hombo woloto an taw an. Eh, memam fus waɗa. Hombo ɓattutuma min. Memimo ay. O no wuuri. Accu memugol o. Allah. Wonata ñallal ñaamaali ñiiri. O maayaali. Hombo ɓatto min? Min Allah danday lan. Dari ɗa tappala. O ta memo hen juuɗe makko ɗe. Gilɗi ñaamino ɗum. Si gilɗi ñaamino lan mi wowlata. Gilɗi ñaami on bo. Si gilɗi ñaamino an yo darto yewto ɗo. Mi haalay ko nene poti taggo. Ayi may ɗo arta. Lamaran, lamaran. Joni explique am mi ñamma fi Allah. Mi haalay joni himɓe fof. Joni he yeta goɗɗo taw tewe. Abola nani. He puston, puston, puston. Ta meman de. Aha. Abi yayi. An nan jiɓi kon no wawɗa. Honto ittoyɗa mo? Konto mi ittoy mo honɗum? Honto mi ittoy mo honɗum? Mi la wiide ma oya maayaali. A jokki tun. Daari no jooni a geri o yehi. Hannde kam ñaamata ko diftuɗa. Wona o memuɗa, o mo gilɗi ñaami. Gilɗi ñaami hombo? Habbotoode min mi yiya. Ndaa tun goɗɗo no wayno. Min mi jaɓata ɗum de. Ta tawdu meɗen dari hannde kay de ko a faami ka. Jooni ta naatu ko suudu ɗa. Mi naata toon hannde kadi. E uno mema maayɗo. Gilɗi no ñaami mo haa wii ko ɗo. He, o hannde kadi min ngalli. Ko ɗum waɗi, he? Ko ɗum waɗi? Ko goɗɗo jokkuma? O. Ko ɗum no waɗi? Na goɗɗo. Na goɗɗo jokki. Ko ɗum waɗi? Ta yewton de, ta yewton de. Accu, o, mi anndaa, accu, ko ɗum waɗi? O, ko ɗum waɗi? Na goɗɗo. Wannan ko ɗum waɗi? Accu tan. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Gonga! Ta wolta. Ko ɓay goɗɗo. A wata mi. Bonga. Ko ɗum waɗi mi yaw? Ko ɓen goɗɗo. Ɓen goɗɗo waɗi on. A nangi de ɓen goɗɗo. O, Bonga. Ko ɗum waɗi? Acci, ay. Ay. Acci tan, acci tan. Aga ambo. Ko ɗum waɗi? Explique na ma mi ya. Ina warila. Ɓen goɗɗo. Gorejo an kadi. O ini mo warta min yekka cangol, o ini mo warta min mi wari. La ilaha illallah. Meruji ɗiɗi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aje! Oɗon nguya ko yurmine. Ko won kiituɗa? Ko kanko falno na warta min kam mi wari. Mbeelu jokku ma non. Eh? Negoy. An ko no enteɗa? Ko Bonga. A ko ende Bonga? Oh, appolan, appolan. Grâce de non puuri walla mi passe mi watta Fuuta fi Yalla gila. O waɗan ɗum. Acci tan. Acci tan. Acci tan fi Yalla, fi, oh, astaghfirullah. Acci tan. Grâce min darto. Acci tan. Acci ɗo, acci tan. Bonga! Bonga! Aɗa ni yo acce ɗuddugol la ko sera laawi. O, oye, o, ko ma famodire. Famodire wonɗum, ko ɗum woni problème mum, ko ɗum faala ɗon? No français ɓe inni c'est le découragement. Andi o suka mo faalaɗa, on no mari lande, lande toro men. Wo kanko, mi anda ko honto mo, honto mo, honto mo, honto. Non, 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 non. Allah dandu ɓiɓɓe am ɓe nanande lan ɗum mi wirto e ngal diwal. Mawɓe. Ɓe nanana lan ɗum ɗo hoore. Imamu, gente, yalla wuɗite ni noppi mon ɗo. So yimi acci mawɓe ɗimmoɓe mon ɓe fof ko jamiu. Mi ƴetti on onon, min ni ko onon mi yoɓata onon fi yeeso dewgal am ngal. Ko acce fi Allah. Par ce que nangani ɗon tena woni hay to. Mi nangani woni ɗo waha yaade. So waɓatano Allah mi yittintano yeeso. Mi wima mi jaɓata. Nan andi fiancé yan no woɗɗi haali trop no posé question. Kono ngal dewgal ɗon, ngal ɗon laata. Awa, Allah yo laatinane. Kono min mi jaɓata ɗum. Kum pay kunnore inna onon ko dabola woni ko mon. Hiɗa nandira en jiwo? Mi nani. Allah dandu ɓiɓɓe ɓe nandiran ɗum. Subhanallah. Mi jaɓata few. Ɗon on haray c'est le découragement gonga français. O, o, mi yiɗa nde wirtere ka diwal ɗo ko saffa jel woni ɓaawo. Mi yewtima, mi yettike ma. Sa yewte wota meman. Mi memata on ɗum ɗon on mawɓe mi giwo. Miɗo mari sonnaɓe nayo. Debbo bo no marni lan ɓiɓɓe 10. Yo, na andi ko jaɓata. O, o. Acce mi ɓeyda buuɗi mon. O, o, woyam jaɓata. Acce joni fi Allah waɗen 5 millions. Iyo, iyo. Mi ɓenni o so fala ko 6 millions. Acce ɗum ɗon. Kalis e wirtere kono ɓuranma. Min ko kalis on ɓurani lam. E, amina mi tawa kay ɗum ɗo. Leydi gonɗuɗo no ɓurani lam. Mi ala, mi ala e ɗin hande, mi ala e ɗin janngo, mi ala e ɗin faɗɗi janngo. Mi jombi rawraɓe nayo ɓiɓɓe debbo bana ma mi laati ɓe 10. Ɗon jombi ɗum ɗon, nan andi ɗon mari tanira tantira ɗum ɗon fof. Eyyo. Kono ko wonni en kon no to iɗon andi ko buuɗi, iɗon andi na bismillah mi wonde gollel. Yewti. Iɗon andi ko fi mbuuɗi. Si, si hawri ko suka ko en famodire, kono on suka ɗon, on no landi. Jaɓata ɗum ɗo. O, o joni wayi. No awa walle la mi heɓa mawɓe ɗimmoɓe mawɓe ko ɓe mi famodirta wona. Mi hersi ɗon, mi hersi. Ah, merci, fe. Ah, mawɓe on janga o wawata haala. Si ɗon wawno haala suka ko wawi haala o ko fenande yeeso mawɗo no. Mi wawata haala men famodira o yeyi. Gore kono ɓe yangori ɓeri ɗum ɗon. Ko o wawno haala o, on haala eno. Hey, jiwo, jiwo, atan, atan ma. Mi wawata haala mi yewti ha o yeyi. Diga min nana min boni bappa ma. Diga min nana, min nana ka arnaqueur. Wakkilaki. Arnaqueur. Ah, parce que man, an le mi wawata haala, mi yewti sukan ha o yehi. Ɗin mi wimo, si mo faala ma ko boni bappa makko. Joni hara min no mi yehi. O, o, mi yehi. Mi jaɓata ɗum. O, o, e. Ha ɓe mawɓe feeti. E giɗo. Aduna ko sabu, lahara ko sabu. Hande kam won ɗo. Ehe. E yangodi ya fayda. Mhm. Buy yo mi taƴo aljanna. O sabu en bondi mon. Kono min mi haajaka ɗum bana kamɓe ñaawoyda. Mhm. E mi faanama yewtude. Fii ngal keesuwal. Ngal ardo fii ɗin mbuɗi ɗi arduɗa ɗo. Immoɗen taw mahin fi Allah e Nelaaɗo, ɗaɗen no ɗaɗen ka leyɗe Porto. Accu mi si haala fi makka. Huunde wootere. Boɓɓi ko hawji o ko ɓaawo ɗi wonta. Hande a yahde taw ko aéroport, ndaarta ko jogiɗaa ko. Ɓay na e fawo en ɗon kaso. Miɗo anndi koy. Ɗin mbuuɗi ɗi fof mi weƴƴiti, mi ndaari kaakol kaakol. Ngol mi tamini o, a wi'ay ɗin sene mi tami. Eey, kaakol jaabe. Hiɗi ɗewli wen wen. So a waɗi ni si goɗɗo naade ɗo a yi'ay. Mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin fof, ɗum porto ɓeyta faux billet. Faux billet ɗi mbasataa fes. Si a rondike ɗin a yehi aéroport Ahmed Sékou Touré. Gasa Amérique ma ka maison centrale. Ɗi fof majji moƴƴa fes. Ça fait. Mi faala ya ɗaɓɓu, ya yaw hay ka ɓurgoɗaa, pukka nder ɗo, jokkitoɗaa programme ji ma. Ta fijiri ɗo, innu ko a ƴetta ɗi ɗo, ya e buttiki sooda ɗo tono bireedi. Si ɓe nangi.